No woowirnoo nii tan, so tawii en njooɗiima hono ndee ɗoo jonnde, kamɓe sherifaaɓe ɓe, eɗen keewnoo barkinoraade konngol gooto e maɓɓe, dental ngal barkinoroo ɗum. Ko ɗum wonnoo jaŋtawol ngol. Jooni noon, no woowirnoo nii, so oo ɗoo batu jooɗiima, eɗen nganndi ko fof no woownoo waade nii. Jooni Ceerno Abdourahmani Dem, o lomtoo dental ngal fof tan, e ɗo ngal waawnoo ummoraade ko fof, yettinde konngol maɓɓe e yettinde ziyaara maɓɓe. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Kanko Ceerno Abdourahmani Dem, o wi: "Assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu." Wa aleykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. O wi: "Alhamdulillahi rabbil alamina." Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamina. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamina. Dental ngal fof ari ko salminde e juuraade. O wi Ceerno, dental ngal ko fof ari ko salminde e juuraade. E ñaagaade duwaaw. E ñaagaade du'aaw. E daartirde ɗum weleede Allah. E daartirde ɗum weleede Allah. Dental Ndakaaru e dente ɗe fof, min ɗaccuno Ndakaaru, Ceerno Hamidou en, e Alhaji Amata Ñaŋ, denndaangal mawɓe wonɓe Ndakaaru, eɓe calmin ma. O wi dental Ndakaaru e dente ɗe ko fof, mawɓe ɓe ɓe ngacci toon ɓe to Ndakaaru, gila e Ceerno Hamidou Ba en haa e Alhaji Ahmadou Agne en, e kuumdi dental ngal ko fof, eɓe calmina, eɓe njuuroo. Dental ngal kadi ene hisi. Dental ngal ne kadi ina hisi. Emin ndewda Allah no haaniri ni. Eɓe ndewda Allah no haaniri ni. Emin njiya, emin ɓeydo. Eɓe njiya kadi e koye maɓɓe, eɓe ɓeydoo. So won ko joli, emin pewjida e koye amen. So won ko joli kadi, eɓe pewjida e koye maɓɓe. Allah mo ndesnunoɗaa min o ene reeni min haa jooni. Allah mo ndesnunoɗaa ɓe o ina reeni ɓe haa jooni. Ɗum noon ko tawaa ɗo e dental ngal ko ene lomtii denndaangal dental ngal ɗo woni e aduna. Ɗum noon ko tawaa ɗo e dental ngal ko ina lomtii dental ngal e ɗo ngal waawi wonde e aduna he ko fof. Emin lomtii almuɓɓe Cheikhna Ahmad Tidiane kala ɗo ngoni e aduna he. Emin lomtii kadi almuɓɓe Cheikhana Ahmad Tidiane fof radiyallahu ta'ala anhu e kala ɗo ɓe mbaawi wonde e aduna he. Emin lomtii juulɓe leñol Nelaaɗo Allah fof. Emin lomtii kadi juulɓe leñol Nelaaɗo Allah ko fof sallallahu alayhi wa sallama e kala ɗo ɓe mbaawi wonde e aduna he. Emin lomtii tago ngo fof. Emin lomtii tago ngo ko fof. Emin tawni ɓe, emin tawnani ɓe. Emin tawni ɓe, emin tawnani ɓe. Kala ko Allah hokki min ɗo e moƴƴere, yo Allah renndin min e juulɓe leñol Nelaaɗo. Kala ko Allah hokki min ɗo e moƴƴere, yo Allah renndidin min ɗum e juulɓe leñol Nelaaɗo Allah ko fof, sallallahu alayhi wa sallama. So won nelanooɗo, ko dental ngal, ko konngol ngol ene lomtii mo. So won ko nelanoo, so tawii ko joom suudu makko nelnoo mo, walla ko ɓiyiiko nelnoo mo, walla ko sehil makko nelnoo mo, dental ngal ene lomtii tawnude e tawnande mo, hay so ko jogornooɗo haalirde o yejjita. Dental ngal e tawni ko fof. O wi so won nelanooɗo, kala noon baawnooɗo nelde mo, so musiɗɗo makko, so joom suudu makko, walla so ɓiyiiko, so koddiiɗo makko, denndaangal ko nelnoo mo e denndaangal haajuuji ko fof, ngol ɗo konngol dental ngal ina lomtii mo e ɗuum, ina tawnani mo ko fof, ina kadi tawni heen ko fof. Emin ñaagoo Allah. O wi emin ñaagoo Allah. Teelɗirɗo keddagol o. Allah teelɗirɗo keddagol o. O teelɗiri keddugol. O teelɗiri kadi keddugol. Yo Allah heddo ɗo ko juuti. Yo Allah hedde ɗo ko juuti. Allahumma amin. Tawa ene wondi e cellal. Tawa ina wondi e cellal. Ene wondi e semmbe. Ina wondi kadi e semmbe. Ene wondi e denndaangal kumtal haajuuji. Ina wondi kadi e denndaangal kumtal haajuuji ko fof. Raɓɓiɗina fof, Allahumma salli ala sayyidina. O wi e raɓɓiɗinagol, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Min njehiino noon galle Sharif. O wi ɓe njehiino noon galle Sharif Mouhamadoul Habibou ñalawma iidi o. Ɓe njehi galle Ceerno Madani ñande dimanche. Ɓe njehiino kadi to Ceerno Madani en to ñande dimanche nde. Ɓe njehiino nde kadi Mbuur ñande aset nde. Kamɓe fof eɓe calmina, eɓe njuuroo. Eɓe ndu'oo. Eɓe mbeltii, eɓe ñaagoo du'aaw. Ceerno Madana totti min. Ɗum ko hadiya muɗum faade e moɗon. E Ceerno Madani, naam. Eey. Wa alayhim salam. Ceerno men Ceerno Ibn Omar o wi, wa alayhim salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. O wi Ceerno salmitiima en. Ceerno ne kadi bismiima en. Ceerno ne kadi waɗi en ɗo waɗannoo en e ɓernde muɗum ɗo. En meeɗaani iwde ɗoon. En meeɗaani ne kadi sostude ɗoon. Wadde en meeɗaani sostinaneede ɗoon. Ko oon sifa ngardeten, ko oon sifa ne kadi taweten. Eɗen njoftii to Allah e to Nelaaɗo muɗum sallallahu alayhi wa sallam, e to Cheikhana Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu, e to Ceerno men e seerenɓe muɗum. Kono ko noon Allah heddiranta ɗum e ɓerɗe meɗen, e ruuhuuji meɗen, e haqqillaaji meɗen, e terɗe meɗen. Eɗen njoftii ko noon Allah waɗanta en. Guurɗo noon e aduna fotaani wiide ko nii tan wayata. Nde wonnoo wonaa e juuɗe makko woni. Kono njoorto makko moƴƴo to Allah. Omo teskanee ɗum haa o ɗeɓa wiide ɗo makko ɗo ko nii jogori waade. Sabu yiide ko Allah moƴƴani mo. No njiiruɗen no Allah moƴƴirani en nii. Eɗen ñaagii Allah subhanahu wa ta'ala, Allah cuɓanɗo en ngal ɗoo geɗal, o haandini en heen, tawa kadi ko e kaandingol makko tan, wonaa nii kaandugol meɗen heen to bannge meɗen, sabu ustaare meɗen e daɓɓiɗinagol meɗen e pergitte meɗen, kono tawde ko kanko haandini en heen, ko enen tigi kaandi heen, eɗen njetta mo e ɗuum. Eno mbaawirɗen ko fof, eɗen njetta mo hay no en mbaawiraani. Tawi kanko omo anndiri noon, enen tawi en nganndiraani noon. Yo en ɓooy faanditaade oo ɗoo nokku, eɗen ngarana ko taweten ɗoo ko. Eɗen tawa ɗoo Ceerno meɗen radiyallahu ta'ala anhu. Eɗen mbeltoroo fawde e makko gite, sabu anndude wonde ɗum ko ɓeydaare meɗen. Neɗɗo mo piɗɗaa to ɓernde ma, wonde ñalawma mum tawaaɗo fof ɓuri ñalawma mum ɓennuɗo o, oon ko ɓeydaare maaɗa. Enen noon ko noon woni no piɗirɗen to Ceerno meɗen ɗo, radiyallahu ta'ala anhu. Yo en ɓooy arde ɗo, eɗen paanditoo ko paandittoɗen ko, omo bismoo en, omo weltanoo en, omo du'anoo en. Allah ina jaaboo. Yo Allah waɗ barke e ɓesnguuji ɗi. Yo Allah waɗ barke e kala ko faggiɗen. Yo Allah jaɓan en ziyaara o. Yo Allah yettin faandaare nde. Yo Allah moƴƴin joortooji ɗi. Yo Allah humtu haajuuji ɗi. Yo Allah jaɓan en dewe meɗen. Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu. Yo Allah waɗ en jaɓaaɓe, jaɓanaaɓe. Yo Allah waɗ en hawruɓe, hawridinaaɓe. Yo Allah ɓeydan en newuyaaji muɗum keeriiɗi, wondude e ɗeen ka makko. Yo Allah juutnan en sabaabu denndinɗo en ɗo o. Yo Allah ɓeydan mo cellal e semmbe. Enen ne yo Allah rokku en fanndinde almudaagal meɗen. Yo Allah rokku en rewde e dewe maɓɓe, e ñeemtinde ɓe ko suuɗii e ko feeñi. Bi jaahil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. E barke Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu. E barkeeji jokkorɗe gonɗe hakkunde meɗen e makko. Bismilla mooɗon. Alhamdulillahi rabbil alamina. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ceerno, yo Allah jaabo du'aaw. Mo ɓalli. No jogii woɗɓe kadi yiɗɓe jaggude wirdu. Jinnooɓe jaggude wirdu yo ɓallo. A jaggoowo. Ɗum tan. Hoɗorde ko wa anta tanwi tajdida tariqati. Onon nganndi oɗon jagga. Daraame, Cheikh Oumar Daraame. Haalata laawol Cheikhana Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu. قال جدد لك جميع ما لديك من الطريقة التجانية، وأعطاك أيضا في تلقين الورد لكل من طلبها منك. Ma lazimu e wazifa e wirdu aljuma, moom e yeeso maaji, moom e yeeso maaji, ɓe maaji. Ɓe ndokkima lazimu e wazifa e wirdu aljuma, moom e yeeso maaji, ɓe maaji. Ɗum kadi ne o reenta en heen, o rokka en fanndude heen, o rokka en fanndinde moƴƴere wonde heen nde. Enen e ɓesnguuji meɗen ko fof, e tijjaaniyankooɓe ko fof. Sabu barke Allah e Nelaaɗo muɗum sallallahu alayhi wa sallam. E sabu barke Cheikhana Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu. E sabu barke Alqur'aanil Aziim. E barke Ceerno men e seeranɓe makko radiyallahu ta'ala anhum jami'an. Alhamdulillahi rabbil alamina. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. Naam. Naam, eey. Eey, inchallah taala. Eey, won jamaani. Fatiha laabi nayi, Salatul Fatihi laabi 12. E du'aaw batu o, anniyaade mawninirde ɗum Allah, e rewirde ɗum Allah, e yettirde ɗum Allah. Baraaji ɗi eɗen teddinira ɗum Nelaaɗo Allah, sallallahu alayhi wa sallama. Eɗen du'anoo Lislaam, eɗen njuuroo kadi Ceerno, eɗen nduwonoo kadi dental ngal. Bismillahi. Fatiha e Salatul Fatihi. Woni fof o anniyoro heen haajuuji muɗum. dañi. Ceerno Jalaluddin, Ceerno Jalaluddin, Ceerno Di. Ceerno wi enen dental ngal fof noon, gila e wuro eɗen ceerno. Ceerno Jalaluddin kadi yo yaadu e meɗen. O wi ɗo jooɗiɗen ɗo, ko toon wuuroɗen ceerno. Jooɗoɗen, jooɗoɗen o firta. Jooɗoɗen noon enen dental ngal fof, ceerno wi yo en jooɗo, wuuroɗen ceerno. E bantam Kuntinaaɓe ɓe, ɓen ne kadi ina ngarno. Bantam Kunti. Bantam Kunti, Bantam Kunti. Kamɓe ne kadi ɓe ngariino ziyaara Bantam Kunti. Ɓe ceenorno kadi leɗɗe eɓe ngaddori. Eɓe ngarno salminde e juuraade e ñaagaade duwaaw. Kono noon ne kadi Ceerno Umar Ly ko Kolda. Kamɓe ne ɓe ngariino. Ko on anniya gooto, on arde salminde e juuraade. Jooɗoɗen, jooɗoɗen. Faatiha laabi nayi, Salaatul Faatiha laabi 70. Faatiha, Salaatul Faatiha. Amin. Amin ya rabbal alamin. Machallah, alhamdulillah. Wona koye juuraade, machallah. Machallah. Rabbil alamin. Yamiroore Ceerno, machallah. Noon ko ziyaara Dakar naaɓe, alhamdulillah alamin, machallah. Woni gure goɗɗe keewɗe kawruɗe heen.